Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Fii peera on kanaa, karte didantiteeje jowi fii Ɓiɗɗo Alla on. Ko honno mi hoolorta ɗum ko goonga? Ko honɗum faalaɗaa wi'ude? Fii ko fewti kon Annabi Iisaa, hara hiɗa waawi hollude seedee fii ko woni kon Ɓiɗɗo Alla on? Hara hiɗa waawi seeditaade ko a saarata? Wondude e kartal dantite on. E hille non kanko Annabi Iisaa o jogaaki kartal dantite fii makko. Accu mi holle ɗoo karte didantiteeji jowi ɗe Annabi Iisaa jogii. Hari himo jogii karte dantiteeje jowi. Hara ɗum ko goonga? Annabi Iisaa hendike kartal didantite aranal ngal e juuɗe Alla. Ko o lootetee maande kisiyee on. Hawa iwi ka kammu wi'i ɗum ɗoo. Oo ɗoo ko Ɓiɗɗo an yiɗaaɗo, mo mi weltori on. Heɗitee mo. Kartal didantite ɗimmal ngal ko Kitaabul Muqaddasi on. Kiitol kala fewtungol Ɓiɗɗo Alla on timmii e nder teemedere kala e fee Annabi Iisaa. Seedee tammo on ko Ɓiɗɗo Alla on, ko ummutal makko ngal. Himo wuuri. Seedeeɓe ɗuuɗuɓe yihii mo. Yimɓe ɓen jonnii mo kartal didantite nayaɓal ngal. Yimɓe anndunooɓe mo ɓen wi'i wonde. Ka haqiiqa, hari oo ko Ɓiɗɗo Alla. Kartal dantite gootal no heddii. Aru mi holla ma on seedee e ndee nokkuure wi'eteende Kana. Peera waɗuno ɗon. Saare nden tawdaa e peera on. Kamɓe e jomba e jon jomba, ko timmata balɗe jeeɗiɗi. Annabi Iisaa e weldiiɓe makko ɓen, kamɓe kadi ɓe saatinano. E hille non hari ɓe fellitaa kamɓe kadi wondema ko kanko woni Ɓiɗɗo Alla on. Hari saatinaaɓe ɓen no weltii, ɓe beyti, ɓe ami, ɓe fiji, ɓe ñaami, ɓe yari. Onsay non goɗɗum hewti. Njaram wiiñuɗam lelli. Hay huunde ko yaretee alaa e nder suudu ndun fow. Hino wondi e jiɓi-liɓi. Yumma Mariyama woni ko adii yi'ugol ɗum. Ɓe holli ɗum Annabi Iisaa. Kanko kadi o yamiri kurkaaɗi ɗin ɗum ɗoo. Hebbinee looɗe ndiyan ɗen haa ɗe heewa tew ndiyan. Hari hiɓe jogii ɗon liitirji 605 cerngel 67 ndiyan ƴoogaaɗan. Onsay non. Ñeɗon, naɓanon ardotooɗo fii ñaameteeji on, himo haani mettaade ɗan. Ardotooɗo fii ñaameteeji on yari seeɗa. Onsay o yahi ka wonɗo e tiggude on. Ko honto heɓuɗaa ɗan njaram wiiñu ɗoo? Hari haa hannde mi yaraali sugu majjan e nder ngurndan an ɗan fow. Annabi Iisaa waylii ndiyan ɗan njaram wiiñu. Ko kaawake makko arano on nii. Kaawakeeji ɗin ko seedeeji holluɗi fii kartal didantite Annabi Iisaa ngal, fii ɓangingol wonde ko kanko tigi woni Ɓiɗɗo Alla on. Taalibaaɓe ɓen yi'ii on kaawake, ɓe gomɗini Annabi Iisaa. Ko karte dantiteeje jowi woni fii Ɓiɗɗo Alla on. Ko ɗe seedeeji laaɓanɗi lan min. Miɗo gomɗini mo. Hara an kadi a waɗay ɗum? Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.